Ɗam Allah adi ɗam dende. Ɗam Allah adi ɗam dende. Ɗam Allah adi ɗam dende. Adi ɗam dende. Ɗam Allah adi ɗam dende. Ɗam Allah adi ɗam dende. Ko yewtere nde Lamtoro Sall Abdoul Toksel waɗanta en kala asep. Taw ko e haalerde men ɓamti pulaagu Agnam Yaryaɓe. Ɗam Allah adi ɗam dende. Ɗam Allah adi ɗam dende nde haalanma ko fati e giɗgol. Ko fati e cehilagal. Ko fati e enɗam. Ko fati e gondigu. Ko fati e giɗgol e kala gurdam dewle men. Sifanoma yonta jawtuɗo jertinma yonta garowo. Ɗam Allah adi ɗam dende woppani haydara e gurdam. Aɗa wawi hettade ɗam Allah adi ɗam dende taw koɗo banggue sengo YouTube nata binda ɗam Allah adi ɗam dende walla binda Lamtoro Sall Abdoul Toksel keɓa ɗam Allah adi ɗam dende. Kala ko fati e gurdam mbimi hetto ɗam Allah adi ɗam dende ko ñande aset kala taw koye radio men radio ɓamti pulago Agnam Yaryaɓe yewtere men yewtere moɗon ɗam Allah adi ɗam dende. Ɗam Allah adi ɗam dende noon ko an e min e enen fof. Kettore yewtere ɗam Allah adi ɗam dende joni fuɗɗo. Kettore ɗam Allah yewtere ɗam Allah adi ɗam dende joni fuɗɗo. Kettode yewtere ɗam Allah adi ɗam dende joni fuɗɗo. En puɗɗorima inde gueɗo joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde heranide julɓe to lakara yo nannu en hen. Hande ko hoore bir nogase jeetati lewru juko woni jeeta ɓuuro hitande ujune ɗiɗi e nogase goo. Tawi ko ɗo e yewtere meɗen ɗam Allah adi ɗam dende. Tawi kadi ko ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yaryaɓe. Ene to karallagal to Abbas Malla Abbas mo nden dori kaƴel toɓere ko jangga yeyno. Ene wallodiray Aissata Diallo debbo gendi mo ligi seyba gorgol e balle walalti. Ene huufi haalirde nde giɗo moɗon Lamtoro Sall Abdoul Toksel Mudulmaji Dembe Funeɓe saare hamme e nammade juuguele Falo Salli to nde tomborde ngabbirguel jumoɓe tallirguel sippoɓe wawnire jollugel buuli mbula joli yari ƴeŋi yarani ƴeŋi ƴeŋde ngormali wadde mbiyen ko Lamtoro Sall Abdoul Toksel. Sen payi toon to Dulmaji Funeɓe ko Abdoul Moussa Hawli Yero Ousmane mbiyen Duloy Sire gurami wuura mayami maya. En calmini fulɓe Funeɓe ha toon to Funeɓe e kuuɓal. Gaci belɗiɗi nana hen ɗi ko Baba Samba Bambaɗo Ba gorko mo liido jeeri bano buuɗi dungo wuro Alpha ɗo sukaɓe jibina kalfa. En duwima kadi e ustare nde nanden toon yo gen yurmo yaafo oɗo suka jaaɗo nde tawno garam mayde ɓooyi wadde bone. En duwanima dendagal dungo wuro Alpha e kuuɓal kono en duwanima Fama Abdoullahi woni Fama Niang en duwanimamu nde ɗo ustare en duwanima dunganaɓe fo e kuuɓal. Adunate ko noon tan ko jalno wayna ñandadanani fof ko an nana. Mbiɗen taw koye yewtere meɗen ɗam Allah adi ɗam dende deftere mawni meɗen Dembel Sall mo Dulmaji Dembe Funeɓe. Tawi kadi ko hoorejo mouvement fayande toon to Nabbaji Siwol toggande gam ɓamtare meɗen yogene yettin pandale ɗe wonda e cellal. En calmini dendagal ɓe tongode mumen tongoto e kaalirɗe meɗen toon to haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yaryaɓe ha toon to Tokosel radio
ha toon to dental meɗen yiɗɓe lamtoro Sol Abdoul Toksel e dendagal dente jogorɗe hettade en e ngaɗo sanga. Sikki ala en gari e ndeɗo yewtere nde ganduɗa bandiraɓe hewɓe ne batti hen hakkillaji mumen ha wona seeɗa. Ene kollita tigui rigui ene batti hen hakkillaji mumen ñalɗi kewɗi kam ne mbawi wasde jaggude, kono kam ñande hoore biir kam ɗum kam eɓe gandi kam holde woni hoore biir nde tawnoɓe gonata koye limde. So yettima kadi koɓe jagguno foof hakkillaji ɗi kam ma gartu kam e yewtere nde ganduɗa ko ɗam Allah adidam dende. Yewtere nde ganduɗa ko ene ittanaɓe wona yewede, ene ittanaɓe won e caɗele ngam hakkille o wona hen ustanma miijoji banggueji goɗɗi nde tawno aduna ne heewi goƴaji. En calmini ɗon guiɗo men Kardiatou Ba walla mbiyenmo jontaɗo galle mama, Kardiatou mo Safiyata Alpha Hamidou Ceerno Ndiaye Tafsir, nawtelmo toon to Fass Gounas, walla sen belama nawtelmo ha toon to Ndulmaji Dembe Funeɓe. ɗum noon Seydi Ba a wiyama kitki malaki. Sen garti e ndeɗo yewtere ɗam Allah adidam dende, ene laaɓi kay ko ɗam Allah adidam dende, wadde ko hakkudeɓe moɗon adi ndeɗo yewtere, adi haalirde Agnam, adi Tokosel radio, adi kala kala, wadde ketki malaki yiɗɓe sehilaɓe to gonɗon ene gonirɗon on mbiyama ketki malaki. En calminiɗo guiɗo meɗen Oumou Abou Diallo, en mbimo kadi ko jibina yo wuur, yo cellal lomto, yo ñamde gon hen ko heddi ko ha yontere arore ma en jokkirso jeydo o ñaawi ngam belemmo mawɗon fari en ɗe toon banggue ha duwanama kadi a wiyama yo cellal lomtin. En calminimo en juurimama, en calmini joom galle o ha toon to leydi Toulé Cayale, leydi Fatima e Fatumere, Fatima Juuti Jubbi rabbi ɗi celsele no yimannoɓe ɓe mbiyanno wadde mbiyen ha toon to gendi Mauritanie, en mbimo jaam hiire makko. Sen garti e ndeɗo yewtere goppirnoɗen ko ɗo Hammadal e Takko jewtet. Hammadal wi ene sorno comci ala jafoɗon Hammadal ene haalano Takko no ko haalduno e Samba. O wi nde o wattinto haaldude Samba omo leli hôpital omo ɓeyde ndiyam. Samba ne haala ene wiya o yawno cella, sa selli ganda mi yiɗa henna dewgal ma e Takko watte caggalam. Neɗɗo ne junnani hoore mo goram. ɗon woni ɗo fulɓe mbiyata ñawgel leli sellani walla ñokkani jibi selli walla ceerno boy, ñawgel leli sellani kam tan sikkana ɓorniɗo wuttenel ñaaƴa waltoye lakara. Wallahi ko gonga, sabu eɗen gandi Samba immi ko caggal leydi, ari tawi mawnum sellani, nawi mawniraɗo hôpital antiri ɗum toon. Mawniraɗo ganda hoore maɗa rafi mawniraɗo taƴam ɓeral muɗum nawti Samba saare gonga. En gandi kam wona ñaw woni mayde, wona cellal woni judde balle, kono kadi bonde gurdam, mettude gurdam, welde gurdam, moƴƴude gurdam fof haɗata balɗe yettade. ɗum haɗata balɗe yettade no sifori fof. soɗam wel, soɗam mettu, soɗam muus, soɗam hamni, noɗam sifori fof haɗata balɗe yettade. Samba omo haala no ko haaldanno e Samba. Samba wi mbiɗo sodanno en comci ko mañade kurtungu maɗa aane Takko nde ɓornoɗen ɗiɗon comci goram. Takko woni e woyde ene wadda hen. Hammadal ene waajomo. Takko wi deedoyam tinno haalanam ko waɗi jaltuɗa hen, e ko waɗi a resata kam ete a wonta res. Holko waɗi ɗum? Holko waɗi? Holko kewi sara babam? So won ref keptiɗomo ma kadi ma en ballodirat tan. Allah waɗi ñaw, waɗi ñawdigu. Takko mijoto ko yataw Hammadal sertane e gorago. Sen teskima yewtere men yawtude ko ɗo tigi goppirnoɗen kaɗo haala
joni noon jokken heɗiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti Pulaagu Agnam Yero si kala jiɗɗo hettade yewtere nde tolbeje toon to haalirde Agnam www.agnamtv.com sa waɗi noon ma heɗo yewtere nde tolbeje toon to haalirde Agnam walla joguiɗo application Tokosel radio so naati toon kadi ma hetto en toon nde tawno yewtere nde ene yawta toon ta ko sikkata ko yataw Hammadal sertane e gorago yataw Hammadal wona rafi jogoram wondi yataw Demba gise makko mayani nattani wawde ɗo binduɗo wi ko karda makko kono karda ko kawam ɗum noon mbiyanmi tan ko yataw Demba gise nattani wawde en calminimo kanko kaw karda en mbimo kadi ketkimalaki ko noon kadi o wi Hammadal wi takko miñam min e maɗa ala sirlu fof foti wonde hakkude meɗen hay sirlu goto fotani wonde hakkude meɗen aɗa andi kam ko firtinimi nde ɗo fimde ko hunde mawde no fewi ko ɓurimi sembe ko ɗum firtinimi nde ɗo filme sinno kadi wonko mbawnoɗa hen walla wonko goɗɗo wawno hen mi wallikino takkoyam wona rafi am o henna musimi e ɗum ɗo henna ala woni ko musimi mino ko firtudemi oɗo aadi ko ɗum ɓuri musdemi wona rafi o musimi tan ko firtudemi oɗo aadi eyi tajja goddi julɓe wasde humnude aadiji ɗi kono wasde tabitinde fodore am e samba miñam takko miñam tinno tan jaɓanam gantu mi wawa diwandema hen ɗo ala mi wawa koy takko wi eyyo Hammadou yam koni min kay mi sikkuno kala ko musma mi tinat kala ko eƴɗa mi nanat faam mi woppatama so wona kalɗa miɗo andi kadi a wona kalanowomi ko wodani a wawa fipidade joni mi andi ko dafaɗa mi andi ka dafaɗo mi andi kadi rafima hayɗo neɗɗo fota hiñde neɗɗo ha hiña kala muɗum neɗɗo wima goo mi sellani wima ɗiɗi mi sellani wima tati mi sellani yiɗa haalandema e nder gurdameje meɗen eɗen ndewa neɗɗo ndewen neɗɗo gila ɗo hersanno gila ɗo anño haalde gila ɗo anño wonde gila cokore ndewen ñukinoɗen pepinoɗen penale kala gadden pawene mum beele tan yen gandu ko wondi ko walla holko woni dow mum ko ala wona noon ko gonga ɓi nene ma so sellani walla ɓi bamma so sellani ko wawi wonde foof so tawi sellani aɗa foti woƴede wallude ɗum no safrori kono so tawi tinni wawa haalde woppu ɗum kono ala wiide tan ko ma laaɓa sukar si wi goppe ko ma laaɓa ni woni kanko takko o wi mi andi ka dafaɗo ete mi andi rafi ma baba soogi ene safra ɗum woto mere tampine ɗum kay ene ara warde fof eɓe jungini goram takko ɓosliti ha yettimo woni e moytudemo ene mooma hoore makko ene ñaagomo ene moytamo ene jarlibomo Hammadal wi takkoyam ko Allah faabima ko Allah danduma nde ngal pawgal yane am nde jaami hôpital ɓe ƴetti ƴiƴamam ɓe garti e loskoji kewɗi caggal ɗum e daɓɓa tan ɓe mbi mboɗo wondi e sida ɓe mbi mbiɗo wondi e sida tan takko wulliri noon tan wi sida deedoyam holi an hol
holi an hol sida holto ittuɗa sida ɗum wona gonga ɗum ɗo wona gonga o deƴƴi ko juuti kanko takko o wi eyyo dede ko jandere o mo Allah huɗi adde maɗa oɗo bone ko o kuɗaɗo lorma takko wi ene haala takko ene haala ene jabto hoore mum omo woya omo tami sammere jungo Hammadal peɗeli juuɗe mabɓe ene kaajodiri ene lombodiri goram kadi o ɓamti o wi miɗo anduno wona mere wona jam ko ina addanma yatirde caggal miɗo famno wona e sago maɗa wuro ngo mum ina andi an ka aadiyanke ka dimo denɗo konngol mum kono dedam ɗum haɗata en resodirde sabu ñande mayde gurdam ala ñande gurdam kadi mayde ala Hammadal wi takko miñam min aɗa andimi mi halkintako mi wonta res mi tottatama ñaw miɗo boore ɗum mi waɗata ɗum e aduna enen fof so en ñawi mo toppitto en enen fof so tawi en ñawi holmo toppitto en enen fof so en maayi mo diwnanta en enen fof so en maayi holmo diwnanta en gueɗel gonngel ngel takkoyam o sirlu maaydo e mum nawmo e gaska maɗa koy woto muk goɗɗo tin hayɗo sen duttima e mogo meɗen hoolade ko haalata ɓuri hoolade mo haaldata eɗen keewi wiide e nder jewte men peno wala goto fof komo hooli wooti nde tawno min mi hoolotomo mi addanma cuuɗidi am ko ɓuri suuɗade e am mi haalanma aha hay goto mi haalanani noon addani kam haalandema ko mbiɗa hoolima ka giƴam walla ka giɗo am walla ka sihilam ka jaadiɗam ka feccere fittanam ka ɓi nenam ɗum addani kam haalandema aha yo hat hakkude men ayi an mbiɗa ko kanko goto kalanɗa ko kanko goto kooliɗa kalanɗamo kanko ne wonmo hooli ay mo hooli o nodda ɗum o wiya aha noon mi haalanma ɗo gueɗel gotel ɗum ɗo so nantama noon ko an haali aha de ko an hoolimi hay goto mi haalanani ɗum addani kam haalandema noon ko hoolare min noon ko kanko tan haalanimi kanko ne ala mo haalani so wona min ayi kaɗo haala goto fof wonmo hooli e gurdam mum ɗeɗon koolaje noon ko kanji jirloto haɗe garta e kalnoɗo haala ka adano anda to haala ka immorino wadde hoolade ko haalata yo ɓur hoolade mo haltata goto fof wonmo hooli sen duttima toon tan mbiyeten ko penowo ala goto fof wonmo hooli jokken o wi gueɗal o wi ganda hoore ma ɗum ɗo yoma e reedu maɗa an takko yoma e reedu maɗe woto muk goɗɗo tinɗum e kadi woto waylare wat hakkude men woto dardam jurum ɓe jooɗi eɓe jewta ha seeɓa hoore ƴewni Salatu seeɓa hoore Mama Demba Thiawgu yurmede Gueno yo wone makko tigi goram ɓe jooɗi eɓe jewta ha Mama Demba Thiawgu ƴewni Salatu en calmini ɗo Mama Demba Thiawgu e dendagal galle o fof en calmini ɗum goram ɓe gummi ɓe goni e heblanade waktu Allah o Hammadal ene waɗi e ɓernde mum hoyti seeɗa hankadin sabu
omo wonduno e teddedi wasdemo rendude e takko miñi ko kaɗo goƴa eyi ngo humpito ɗum joni tawde takko andi ko yidde rende ɗum o salori kawrital mabbe hakkunde mabbe ngo wuro ala fof ko haalani hen ala fof ko wuro ngo haalani e ngal do dewgal e ndaw bakkar ndaw penale goto fof tolno ɓudda sen duttima e yimre meɗen nde mbiyeten dewgal jinnaɓe woto mbawnen sukaɓe men e dewgal dokken sukaɓe men ko jiɗi tawa koye kaldigal ha to yimre nde aranno yeru on bawnaɗo e dewgal yeru mum ko gertogal kaɓɓagal ha tiiɗi ɓoroɓe tottangal bonna bofoɗe kaɗa coppi maggal eɗen mbiya toon so tawi ganduɗa hoore maɗa ngal ɓuccitima wona ko waɗa jaggagal battane ngal gertogal ko fawede e dental goto fof arda banggue gurbita e maggal goto fof ma haal ko andi e ko anda e ngal ɗon dewgal so jiiɓima goto fof haalat ko andi e ko anda hen fof rewata hen tan ko ceergal wadde ko ɗum woni dewgal kala nde jiiɓi ma goto fof feƴƴo dottuɗo ɗo heedi ɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo goto fof tan haala hen ko weli ɗum taw Allah yiyani annabijo seedaki ko tolno ɓudda en tan hande noon goota e goƴaji hammadal iwi hande o humi dewgal buubu e ndey kanko hammadal eyi o humi dewgal buubu miñiko hakkude muɗum e ndey o humi dewgal mabɓe wonko amnonoki nden waɗa hande wonko amnonoki nden ɗum waɗama hande kaɗo ñalawma goram ko battal riwno bam makko hammadi mawɗo tawi aduna fof ene yiɗi wattude ɗum ko ɓernde mum jaɓano eyi wannude ɗum ko ɓernde mum jaɓano taw aduna fof ene yiɗi wannude ɗum ko ɓernde mum jaɓano kanko hammadi mawɗo goram ko bam makko hammadi ronkuno waɗande ɗum buubu miñum ko ɗum hande ɓiyum duhol wawi waɗande ɗum ɓi buubu miñum tawi kadi sattani ha goram jurum tawi porɗi kewani hammadi mawɗo dogno ko gannawol faylu mum basi woto nannede e battal woto nannede e ɓamtal buubu hammadi dogi ko lumum basi ari ha gannawol nanna e destal Allah ala ko amnotako ala ko wonata hunde fof fawi koto ari eno ardi hunde fof fawi koto ari eno ardi bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde añam ɓamti pulagu añam yereyaɓe kami hettiyankoɓe Tokosel radio ha toon to dente meɗen WhatsApp en mbi ketki malaki en jowatɗo nde ɗo yewtere ha hoore mbiɗe arore so tawi jeyɗo ñaawi so eɗen celli eɗen cellira ala ko woƴi en so wona ɗum ma en gartuɗo jokken nde ɗo yewtere en calmini bandiraɓe fof noon e kuuɓal to banggue hettade won yimɓe hewɓe daɗaɓe namdotoɓe en yewtere nde kono yewtere nde nana to YouTube kala yewtere nde mbadden sen gasni ko YouTube naweten sa yeehi YouTube sa windi toon ɗam Allah adi ɗam dende a yiyat sa windi toon Lamtore Sall Abdou Tokosel a yiyat yewtere nde sa waɗi abonné ma yi jewte ɓe noddi fof kono noon eɗen gandi kam yeeɓoɓe walla heɗotoɓe en to YouTube kewani no fewi yimɓeɓe fof e wattude hakkille e yewtere he e wiide mumen yimɓeɓe fof e yidde yewtere nde e wiide mumen kono kam to banggue YouTube to kam eɗen jetta Allah tade en jooɗo yontere ha yaada e nangue taw hay capanɗe joyi neɗɗo yurnaki toon
ɗum kam firti ko en hawni seeɗa ko noon tan mataw won hen sahaji ko weeyoji ɗi hen banggue won hen sahaji eɗen paama kadi ko saɗede connexion caɗede kadi ko soodi pasene ko nandi hen eɗen paamani yimɓeɓe kono kam wonɓe to banggueji ganduɗa hoore maɗa weeyo woodi to banggueji ganduɗa hoore ma gueɗe kewɗe ngakkani ɓen kam so jurnaki toon tan en hawni seeɗa wodat no mbiruɗen wadde en calmini fofof tan e mbadi kuftidinde en ñaguima yafuya so tawi waɗi perguitte e yewtere he hen noto karallagal to ko Abbas Malal Abbas mo ndendori kaƴel e Aissata Diallo debbo gendi fuɗɗi beela haalirde Agname ene hufno haalirde nde guiɗo moɗon lamtor so labdul toksen mudul ma jembe jeejenko saare hamme nammade juuguel e falo salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe wawnere juldugel buuli mbuɗo joli yori ƴeŋi yarani ƴeŋi ƴeŋde ngormade bandiraɓe tedduɓe yo jaam wal mbalano nder hen en dokkodiri yaade ha janggo so jeyɗo o ñaawi kadi e yewtere nde ganduɗa denɗiragal ɓennoɗo ɗo e haalirde Agname ɓamto pulago Agname yeroyaɓe tawi ko jamdi nogas e ɗiɗi ɓiiri nde fawani haydara ɗo e dogre Europe on jarama ko Lamtor Sall Abdoul Tafsir